assalamu alaikum on bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en garti ɗo kadi émission men gonka debbo e rendo men sen mbi gonka debbo e rendo men noon ma haalde suka kalda e mawɗo ma haalde gorko ma haalde debbo saabu ko gorko woni galle kono ko rewɓe gonata hen hande noon en inviti ɗo ene bambaɗo meɗen jontade jonaɗo hoore muɗum hono Mamma Samba Ba gorko mo ogo a salminama Binta Talla Allah jarama jarama ko adi ko fof en jetti Allah en moni rasul sallallahu alaihi wasallam badde kala to ko mo ha badde kala to ko woni sa kono en jetti jinnaɓe mbaɗa yetta kadi ogo jeeru wogi kaji ogani toyade machallah kiyomi wiide fu neɓe hirnaɓe seɗɓe haalay en jetti leñol en jetti ndimago en jetti ɓiɓɓe muɗum en jetti kadi mbaɗɗo sababu ha yimɓe jooɗi ɗo Dawda Moussa jarama Binta Talla ko namdiɗa eyyi ko weltare tan Bamba hande jiɗɗen koye yewtude koye ndimago eɗen jiiɗi andude holko serndi ndimago e ñeñago Binta Talla sa yi yimɓe mbaɗama pecce pecce ko ha mbawa wurdude aɗa tagui yimɓe yimɓe mbaɗa koye mumen pecce pecce ko ha mbawa wurdude ha mona kala woda ɗo heedi mona kala woda ɗo yoni goto fof daña ɗo sinki machallah ndimago ne heddi ñeñago ne heddi ɓingu moƴƴago ne heddi ndimago hanki won ko nanannomi hen ko tawami hande kono mbaɗo ay haalde sa yi ɓe goni fulɓe ɓe goni wambaɓe ɓe goni lawɓe ɓe goni toroɓe ɓe goni gallonkoɓe seɓɓe jamɓe sa yi wiyama ñañagal jogui ɗo koko hoddu wiya ko kolel ko leggel ko mere kono yewta dewo merede koko maayi noon kono min jewta maayi nan toon seydi Ba sa nani maayiɗo jewtowo wurɓe ko ɗum ɗo sabu kon ɗo ko ara fof koɗo wonki kono nana yewta wurɓe te kadi so hoɗama natata koye nder ɓerde ande ko tagui nata e ɓerde woni ɗo ko leggal si hendu wifi ita ko leɗɗe ne jaayo so leɗɗe jaayo ɓuuɓol arata so ɓuuɓol ari so na hema hana weltoto wallah ɗum ɗo ñemtude ko leɗɗe ɓuuɓde machallah aɗa ni ilo yalade jaaji jobbo sade serga bolol ma kam ilo dañi hammade ilo e Samba ilo e Demba ilo mbiya labbo tikko fulo Samba to mbaɗo Demba ɓen tato jiidi yumma e baba hammade ilo on woni labbo Samba ilo woni pullo Demba ilo woni bambaɗo eyyi
serti koye mabɓe noon kamɓe mbawa wurtude te kamɓe tato fof jiiɗi yumma e baba kamɓe tato fof jiitima e baba o woni bambaɗo o woni pullo o woni labbo machallah aɗon ni yaari a namdi mama min ndimago hanki e pulago hanki e ñeñagal hanki minen wambaɓe nden min ngala kirade min ngala bottade dimo halfi min jogui foof nden sa ari galle pullo mbawɗa serdude ɓinguel pullo e ɓinguel bambaɗo batte morol morol e batte pembol holno sendirte jeeya ɓi pullo no mora walla minaji ɓi bambaɗo no wonna jappeje taw ko gorko jaam wonna toli ɗum tagi hakkide fulɓe kaɓan noon so pullo yettima galle pullo bonɗum ene andi ɗum ɗo ko ɓi pullo wonɗo ɗum ɗo ko ɓi bambaɗo wonɗo est ce que ɗum ne woodi ha hande jamanu changi woni fof heeɓi hoore mum kono ha joni kadi wonto ɗum heddi sabu wonto yangue waɗata so min gadi min dokki e gaari koyngal itte waɗe maaro waɗe nebam wi ɗum ɗo wombaɓe ndi hewani noon kono wonto woodi aɗa yiya gallum koɓere kalfa ha joni ina heddi min mi yi ɗum on noon ɓe jaɓani hal feete sa yiɗi ɓornade wutte joɗɗo noon a toppi toon so tulmi a wuppamo a gomat mo pasamo daña ɓornade andi o firti sa yiɗi hal foti neɗɗo a toppi toon toppitagol ngol noon wona hene dokkal warkare woni yo somo wotto warkare woni yo somo hitto yo somo hitto kala saaha guitta fodde makko ha timmo ɗum woni fina tawa hanki a yiyat maabo mahalode fewna ɗum sengi ɗum ha feewa ya salmini ya dimo nawano ko a dema ko yetta e ujunaji ɗiɗi ko teddugal waɗa wadde holma ko meccal makko sakke fewna paɗe waɗa tengade waɗa danga sinka ha yoɗa nawan ma wadanma ko cinkorgal ya sinkiro ya ñamta a dimo noon mbaɗa fodde ma est ce que ɗum ne woodi ha hande aha wonto ɗum heddi to maabo fewnata tan ha feewa kono joni est ce que oɓe dewi mecce ɗe aɗa andi ko wiyete ko ko wortaw ɗum ɓe ndewani ɗum ɓe ndewani ɓe noon ɓuuri hewde won noon hankkati jamanu heeɓi moni kala heeɓi hirani wuurɓe bottari muɗum gona sogo jogoɗa hirade bottari wonjamma ko kala subaka ƴewde gandanɗa hoore ma kene wurduma wurdu galle ma sa jibiɗi ɓiɗɗo jiɗa ko jangguinde yo janggo ɗum ɗo école walla yo janggo ɓurano walla yo janggo métier sabu en jii hannde jangde hannde daɗi hannde ko heewi
jangde fooli ko heewi jangde itti ko heewi est ce que ɗum warata fina tawa men eyi hay sino worani fina tawa meɗen o fuɗɗima wadde paralysé dakon kam seeɗa mi fewno ɗo huɗno ko hen jeeya sabu nden minen Mama Samba Ba nde min jibina min tawi ko taniraɓe amen ko wayno hande idi banal ne nden komin sukaɓe kono soɓe jooɗima jeyataɓe mbaɗa jonde mawde bottaje kirade pawe ñeñɓe jooɗo hoɗoɓe koɗa gallo jiro wela kono ɗum hande pour jiya ɗum e galleji meɗen mawɗe ɗi c'est rare wona galle foof mbawɗa yaade ha tawa ɗum toon holko saabi ɗum total ko mbimami jondin ko tan hanki ndemana wonno gawri ina dañe ñebbe ina dañe guura no wiiɓi sa heeɓi ujunere ene yonma hande noon a dañat ujunere ndewawa hay hasidde ma mawɓe hanki maayi sukaɓe hande keeɓi kirade botare nguura sattima no fof o ƴama golle kono noon wonto ɗum heddi ha joni mais min cikkanmi so tawi ko teddugal mbiyanmi ko hande ɓuuri welde teddinde sabu nden wiyete ko ma gawri walla ñebbe walla ɗum ɗo mbawata nokkude dokka joomum kono hande milliard uji hande ɓuuri hewde million ngaji hande ɓuuri hewde normalement teddugal hakkude ma e ñeño ma ko hande ɓuuri wawde fodde wonde wallahi ɗum dokkal no woodi ha joni guila miruji naati fuuta fecci maire mir guila naati fuuta fecci eyi miruji muriuji e Mama Samba Ba mbiɗa guila miruji naati fuuta boni guila miruji naati fuuta fecci holko fecci ɗum ndende min goni sukaɓe nde aɗa naata e galleji aɗa fija aɗa doga aɗa yaltata galle koɗɗo jeeya galleji tati deggodirɗi ngara oɗo ɓennawa e galle maɗo galle fof teten damal kala ce galle sa waɗi kala salma galle ay teten damal koddiɗo ma machallah kono joni natti wodde hande sa waɗi mir mi waɗi mire natti hoddude kadi nden a yiyanno tumbuli yimɓe sene gotto hande min somi ummima Dakar mi ari wuuro amen ko booluji jeeta waɗe jiya coynoɗa neɗɗo rondo bool muɗum fawa hen karaf muɗum kosam hen saji aɗa wasa wiide neɗɗo mi dañi koɗo ni kono so yi koɗo naati galle tan sene feccat ene wuttoyo pour tumbudu aɗa Binta ɗum ha joni ina heddi nden jokkere ndam kono hande tumbude hande ɓurdi hewde yiyede fof ndi a ñaga hen waɗa ñaga hen waɗa nden jokkere ndam noon no woodi ha joni hande ko ɓuuri hewde hande ko jiyami so neɗɗo mayrama noon balɗe tati tumbude no waɗe galle muɗum bandiraɓe ngara mballuma sunade ɗum no kadi koye jokkere en ndam jeeya hay sin ko jokkere en ndam nde welani kadi ko hen jeeya kono hade tumbude no woodi ha joni won wottitoɓe ha joni won renɓe fina tawa guila hanki ha joni won heddiɓe ndi kala kadi ha joni
ndimago ngu aussi min de suyama ndimago mbaɗo yajito ko hannde ndimago ngu ɓuri hewde holno ndimago ngu ɓurɗi hewde hannde aɗa anndi neɗɗo ndu peeɗa fof ko ndundu gumata ndiyana finanno mbakkoɗa hottuma taw yarimɗo hande pina subaka kocca hottuma koɗa e dimo heɗo e weltanoma ite kalisi wedduma foto ndima banque needi so ɓe wi ndimago no heddi an aɗa foti jabde ɗum so wayti ko te dero no gas jeego nder biɗa mo ko jom suudu ma ala diw on wona ɓe mbi bambaɗo so yawanima kala ko dañe ma ko sens muɗum aɗa anndi ñeño ala droit yawde ala droit yennude kala ko jiiɗa ko ngelu ngeɗuma so allah adi ɗum e neɗɗo a ñamat so allah adani noon hasko yiɗnimo juuɗe koyɗa ñamata ƴewa tan joni gorko no ƴaɓoɗo debbo fero e muɗum jooɗi ha woni leydi tawa allah hoddirani ɓe kumani ne wodi aɗa fiya subaka goto jaaha kawa e debbo ma meeɗa andude kumanamo pour min dal mon fof yo fat ñalaw mum won ko waɗi hakkude yimɓe ko wona yawre wallahi relation et communication ko ɗum woni hakkude yimɓe neɗɗo andumo avant tout d'abord fakkoɗamo fakko ma so allah ne waɗi hakkude mon ñamande mon ñamodir so wona an wona ɓiye walla wona baade walla wona taani kadi an ka bambaɗo VIP kadi aɗa reeni hanke hande mbiɗa wawi wiide gandodiral meɗen ɓuuri duuɓi 10 ne yaha mbi jaadigal so ɓooyi gonga ne tawa ka VIP noon ala mi jaɓani min ka bambaɗam original vraiment sa wi kadi ndimago ne heddi mi jaɓat par ce que sa woni ɓi moƴƴo a ummima e ɓingu moƴƴago a renat hakkude bambaɗo e ndimago par ce que ene wiye ko bambaɗo woni sabunde ndimo aɗa anndi neɗɗo ne yiɗi haalede neɗɗo ene yiɗi mantede hay sino ko joueur football reportage sene rawa inde makko ɓeydata ko softe voilà saɗa wiya Kalidou Koulibaly jom ɓeɗo ko sofde neɗɗo ene yiɗi haalede ɗum tagi min somi jooɗima e renndo mbaɗa joggo probléme somi huccita jubli ɗum noon mbaɗa fakki ko heewi mbaɗa woodi ko heewi yiɗa haalde ɓe mbokkoɓe mi wawa wasde haalde o ko noon ɗum jeyami ɗo kamɓe mbaɗimi tetti ha mbawmi tettande hooram jamanu andimi leñol andimi ɗif noon mi yetteɗaɓe mi yetta sababu somi yetti jinnaɓe mi yetta ogo ndimago nan ɗon ha wayno leydi ɓingo moƴƴago nan ɗon ha wayno leydi yidde hoore muɗum e andude hoore muɗum e wawde bambaɗo nan ɗum hande sen kaale ɓingu moƴƴago en kaali ñeeñago e ndimago an holko wonma inspiré o ha jiɗɗa wadde jamma bambago
sako noon wiide ene waɗa festival Bambago ko kalɗa ko ne mawni pellital Bamba le 7 janvier centre Jacques Chirac Thiaroye aɗa andi Binta sode limu nder ndiyam ko anduɗa ɗo wawi jaggude no woodi mi jooɗi miijimi meccalamen ngal hannde ɗo ngal heeɓi ɗo temedere neɗɗo ina hutoro ɗum taw wona Bambaɗo ala foɗo Bambaɗo meeɗi yaade ha change inde muɗum walla change gonko min mi yi won wakkiɓe kolli ene jaani mbiya ko wambaɓe taw gona ene waɗi ɗi sa wona Bambaɗo aɗa suusi wakkade to hodduma jaha aɗa hoɗa ɗum so Bambaɗo tawima holko tawanma hen eyyi sa yi mbaɗa haala komi nangudiɗa ɗo hen mi yi gummiɗo ɗo e Sénégal fayi Mali wiiton ko Bambaɗo ha watti somin darima programme somi hocci micro mi ko wonde Bambaɗo weeli sabu a acci inde baba ma tawti inde baba kadi yonti min kolla leñol ngol min kolla aduna holto no jogui ɗo ummi ene jogui no ardi ene jogui ko mawni ɗum ha leƴƴi keddiɗi ɗi mbawi han jaggude hen sabu hande temedere neɗɗo ene tira hoddu hoɗata wona Bambaɗo ɓen joni so jooɗima e télé walla e radio so namdama holno keɓiri hoddu ɓe kalda no woni ɓe kalda no wonani jiiɗi noon hankkadi ko majjinde ko hamin ko yonti noon minen min caloɗo salade nde noon wona haare sabu mi yii won dariɓe mbino mbaɗa jamma hoddu ene mawni no hoddu gatti meccal muɗum mbino mawni no meccal amen te minen amin guri min mayani jarini kam habde e mabɓe wona mawninde hoddu ko mawninde poste muɗum ndimagu sene wuuri hoddu mayata ndimagu sene wuuri hoddu ko dow tan woni ene jogui turngo hoddu ngo jiita ene gon so wona Bambaɗo ala baw sirti hay sa jangguinama e jomum so jangguinama noon wawi wawa neɗɗo kam kala ko janggi kon wawa eyyi Bamba mbaɗa yiiɗi mbaɗa développé e jamma festival hoddu o kadi kaala heure o e kadi hol weltaniraɓe ɗum saabu yewtere meɗen noon joni udda festival jamma hoddu international ko pellital Bamba waɗi min Mamadou Samba Yarba e Mamadou Demel Guissé e dendagal Bambaɗo fof ko le 7 janvier à partir de 17h centre Jacques Chirac Thiaroye nan takkudire police Thiaroye ene teddina jammo ko leñol ngol fof kono jammo no hokka ɗahir Mamadou Alpha Hassan Lamdo boso e mbiya ɗahiru Sall jammo no rokka maître Malick Sall secrétaire de permanent Mamadou Alassane Camara Nagi Guinar on monsieur directeur général komi anda foof de a hokki ɗum ɓiɓɓe fulɓe yontaɓe kam jammo no rokka dendagal kala wi oganajo
dendagal kala leñol ene rokka dendagal kala ɓi pullo ɗo wawi wonde en gara e keewal min jiiɗi ko yaltinde aade hakkude fulɓe e wambaɓe sabu an joni aɗa andi bambaɗo aɗa andi pullo kono aɗa manque addude aadi gonɗo hakkude fulɓe e wambaɓe non eyyi ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe comme no Mamadou Samba Ba haaldini tan le 7 janvier centre Zaxirat ɗo henna hedde police ɗo so tawi ko sécurité tan nan ɗon ha heewi saabu sa addi ha e police a fawi ɗon jiɗɗa ko sécurité fulɓe ɓe ɗum noon eɗen mbiye ɓuuɓe fulɓe ɓe le 7 coɗiɗo foof yo fa centre Zaxirat garon e keewal garon e peewal Mamadou Samba Ba ɓittitama an heedi hoore aroɓe inchallah an woni jatagi sorinima mandi debbo tawrotoma kangue makko caggal gaydimaɗe jarama mbaɗa heewi wiidemo wayataki ɓi wayataki kala ɗo wani wawa yemtude jarama Seydou Ba debbo e debbo so gona goto noon tan kadi dendagal ɓi bambaɗo kala ɗo wawi wonde kamɓe fof ɓene keeɓo ɓene gara bisimilla ma en teddini leñol en beltanirimo leñol kadi en jarnimo leñol en jaafimo leñol jarama wona wawde hoto wona wawde haalde ko nden feccere Allah feccimi yomi yewtu leñol yomi yewtu pulako jarama dendagal pulako noon ɗo wawi wonde murtane mali Sénégal ha kala ɓe pulo wawi wonde en ñaguima no yallah rokku pulako sago amin dendagal ɓijuɗo fof ɗo wawi wonde e mbi so moƴƴi ko pullo so suusi ko pullo so remɗi ko pullo so woni jambaro hay pullo so wujji ko pullo so yiiɗi ko pullo wallahi heewi haale jawa dalle birama fa kay Mamadou Sow wuro guelaji Dawro Moussa Dia haaren camire cewgel lasi mbarude mbiyama nalla o noddi Adama Samba kodde muddel fata meira boub mbiyamo Salif An on toroɗo ɓornimi oɗo wuti to yonni mbaɗa e weltinira ɗo jaahigam wona jaatol jo mbiya Fama Diallo bonnanɗo e téléphone en mbaynimo leñol en beltinimo leñol kadi en noddi leñol fof no fotirno eyyi Bamba vraiment yewtere nde waɗi fayida weeli kadi sinno ko sago wonno en jahanno ha ɓoye kono waktuji wonno jeeya ko roni ɗum noon en beltinirat hen kaw men Abou Diop beltiniren hen hono Tata Leyla beltiniren hen hono Binta Diop debbo mo Boode Jammule ɗon en beltinirat hen hono Djelia Diop yummum Oumar Wele a weltanama min beltanima kadi Diary Diop hande ko Boode paaɗen en beltanima kala boode najo to woni en dokki ɗum hande nde ɗo yewtere Mamadou Samba Ba gorko mo ogo min beltanimama no fewi eɗen mbiya rendez-vous le 7 janvier ɗo to centre Zaxirat gonka debbo e rendo men